Ko heddi ko to bannge sifa haasidaagal, ɗum alaa jeese ɗiɗi, ɗum ko yeeso wooto tan. Haasidaagal kala nde ari, bone ari. Sabi ko añande neɗɗo o. Kadi haasidi o alaa e sago o faama mo haɓata o wonaa neɗɗo mo añani o. O haɓata ko e neɗɗo baɗanɗo neɗɗo o. Neɗɗo alaa ko waɗani hoore mum, neɗɗo koko waɗana. Mo waɗani hoore mum, waawaa waɗande hoore mum. Neɗɗo waɗani hoore mum, hol baɗɗo neɗɗo o? Waɗi neɗɗo o ko Allah. Wadde neɗɗo, Allah baɗɗo neɗɗo o, o rutti o waɗani neɗɗo o, so tawi a añani neɗɗo o, ɗum ɗo ko o jogi. A añani neɗɗo o, ɗum ɗo ko o waɗana, wadde elle wona e makko kuccondirɗa kanko neɗɗo o. Kuccondirɗa ko e on baɗnoɗo mo, rutti waɗani mo. Wadde elle tawde ko on waɗi mo, rutti waɗani mo. Sa darima a huccondiri e on, on wawma. Wadde ala e sago holto on fiirata ma, fiirata ma ko e hoore maɗa. Ay joomiraaɗo tagɗo o, so felliti fiide neɗɗo, felliti fiide haaside, o fiirata haaside tan ko junngo muɗum, fittaandu muɗum. Alaa o ndaarata, o yettotaako ma ni. Ay ɗo ngonɗaa ɗo, e nder sifa mo ngonɗaa o, sifa ko njahata ko, ko heen tan o fiirata joomum. Wona aɗana haasido neɗɗo o, njiya neɗɗo o na ɓeydo. Kaasidinoɗaa ko holko mettuno ma, mettuno ma ko won ko dañi. Jooni noon ko dañi ko alay sago yo iw ɗoon, ko dañi ko alay sago ko yo firtu, ko dañi ko alay sago ko yo bon. Jooni noon Joomiraaɗo ɓeydo tabitde ɗum ɗoon, tabitinde ɗum ɗoon. Joomiraaɗo ɓeydo ɓeydude ɗum ɗoon, Joomiraaɗo ɓeydo ñiiɓnude ɗum ɗoon. Wadde firti ko elle, tawde woni aan ko gertogel njiinoɗaa, mettu ma jooni sa yii mbeewa ala e sago mettere nde ɓeydoto. Wadde ko mbeewa njiinoɗaa mettu ma sa yii nagge ala e sago mettere nde ɓeydoto. Wadde ko gertogel ngañanɗoɗaa mo, pina subaka Allah waɗa ɗoon mbeewa, njiya mbeewa ba, mbiya bone waɗi. Elle hanki ndeke mataw wona mettere wonno, walla ko mettere wonno timmaano, ndeke ko jooni nde timmi. Ngona e woyde, mbeewa ba ne alay sago ba ummo ɗo, pina subaka njiya ɗoon nagge. Wadde firti ko bone ɓeydiima. Elle so mi juumaani ko mawɗo men Yero Dooro Jallo, yo Allah ɓuuɓnu ƴiye makko. O hokkiino heen yeru gooto e deftere makko wiyeteende Nguurndam Neɗɗanke, so mi juumaani. Le ɗo wiyata wonde haaside koddiiɗo koddiiɗo muɗum. Haaside koddiiɗo koddiiɗo muɗum. Oɗo haaside, won ko yiɗana oɗo koddiiɗo. Won ko Allah hokki mo seeɗa kanko haaside, won ko luɓiri mo to bannge jawdi. Kono noon oɗo koddiiɗo o yiɗana ɗum hay cetta tan mo dañata, mo ngannduɗaa omo jiimti e muɗum to bannge dañal. Kono noon omo yiɗani ɗum kam ɗum ko jogii ko ko yo firto, ko jogii ko ko yo bon. O fini subaka, o yii e galle koddiiɗo makko o, kanko haaside o, o yii e galle koddiiɗo makko o gertogal. Kanko e joom suudu makko ɓe ngoɗɗondiraani, kamɓe ɗiɗo fof ko ɓe haasideeji. O noddi joom suudu o, o wi, "Aan de koddiiɗo men o elle hannde addanaama gertogal, dañi gertogal." Debbo o wi mo, "Mbaɗen feere gertogal ngal ummo ɗoon." O wi, "Hono mbatten?" O wi, "Njehen caggal wuro, ƴeewen koɗo fof mo njiiɗen na ara, tawde o yeeyata ko moƴƴere, o hollata ko moƴƴere, ɗo tolni fof o hollata ko karaysiraagal. Koɗo fof mo njiiɗen na naata wuro ngo, mbiyen yo yaa jippoyo mo. So ari kam, mo hirsu gertogel ngel o seerta heen." Ɓe pokkiti, ɓe payi caggal wuro, ɓe cooyniima dental na ara. Ɓe calmondiri e dental, ɓe mbii, "Dental, to paanoɗon?" Ɓeen mbii, "Min paano ko nokku maaniijo." O wii, "Mbela on ñallata e wuro he?" Ɓe mbii, "Haa, so min dañii kay." O wii, "Njehee galle kaari, musiɗɗo gooto nena ɗoon. Goo, omo muuyi heen geɗe ɗiɗi. Gertogel gonngel ɗoon ngel yo iw ɗoon. Geɗel ɗimmel ngel ne kadi ko yo ayiiba heddono mo. Sabi hoɓɓe ɓe o yuppi ɗoon ɓe ko hoɓɓe yonɓe. O waawaa ñamminde ɗumen. O waawaa ñammidinde ɗumen. Gertogel ngel waawaa haarde ɗumen, waawaa yonde ɗumen. Jooni noon, so tawii ɓeen ngaroyii, goo gertogel ummiima ɗoon, hirsaama. Geɗel ɗimmel ngel ayiiba heddiima ɗoon, sabi holi ɗum ko hoɓɓe ñaami ko hiisnaani no feewi. Jooni noon, hoɓɓe ndiirii tan, pokkiti, peewi toon. Nden njettiima, kanko ne e joom suudu makko, ɓe ngaani, ɓe ngummi, ɓe njehi, ɓe ngoni e ndaarondirde. Jooni hono mbatten? O wi, "Aha, tawde ko gertogel ɓe tawi ɗo. Ko ɗum Allah hokki en. Kirsanen ɓe gertogel, ɓe ñaama." Ɓe kirsi gertogel, hoɓɓe ñaami. Hoɓɓe noon njii gertogel ngel no famɗiri ni, njii kadi ndeysaan o wonaa jogiiɗo. Ɓe mbii, "Gornam o dey, gornam ko neɗɗo moƴƴo." Kono ma taw gornam ko dañal ngal tan woni yaaraani noon. Ɗum noon, so tawii hawranii on, enen fof eɗen ndokkanoo ɗo mbeewa, mbeewa ba, ko enen fof ndendunoo ɗum, ko denndal meɗen. Ndokken mo mbeewa ba. Kanko o moƴƴu tan, kono o wonaa jogiiɗo. Kamɓe fof ɓe nanondiri e ɗum. Ɓe ngitti mbeewa, ɓe ngoppani mo ɗoon, ɓe pini subaka, ɓe ndawti. Haaside e joom suudu muɗum pini, ngari yuurnaade mbela gertogel yehi. Nde ɓe njetti, ɓe tawi gertogel yehi, kono noon ko ɓuri gertogel nana ɗoon dari. Holi ɗum mbeewa ba? Ɓe ngari, ɓe mbii, "Alay sago ɗum ɗoon ene kadi ko maɓe kaɓo ɗum." Ɓe njalti, ɓe peewi caggal wuro. Ɓe mbaɗi no ɓe mbaɗnoo, ɓe cooyni dental na ara, ɓe njuppoyi ɗum toon. Ɓeen njetti, o hirsani ɓe mbeewa, nde wonnoo ko mbeewa o jogii. Ɓeen mbii, "Gornam o de ko moƴƴo. Kono noon, so en ƴeewi, mataw ko mbeewa ba gooto njiiɗen ɗo. En njiyaani ɗo goɗɗum de, o de ko moƴƴo gornam." Ɓeen itti ɓoodde kaŋŋe ndokki mo, itti nagge ndokki mo. Ko julankooɓe yahooɓe tan. O fini subaka, ɓe ngari, ɓe ƴeewi, ɓe tawi mbeewa yehi, kono ɓe tawi ɗoon nagge, ɓe tawi ɗoon ɓoodde kaŋŋe. Ɓe mbii, "Alay sago ɗum ɗoon e firtoto." Ɓe njehi caggal wuro, ɓe njehi, ɓe njiiloo yimɓe, haa ɓe coyni yimɓe ne naata wuro, ko dental manngal. Ina heen laamɓe, ina heen alɗuɓe, ina heen woɓɓe e woɓɓe. Ɓe njuppoyi ɗumen toon. Nden njettiima, kanko no o hirsi ngaari makko, ɓoodde makko kaŋŋe, o yeeyi, o teddiniri ɓee ɗoo hoɓɓe. Ɓee ɗoo hoɓɓe ne, ina heen ko laamɓe, ina heen ko julankooɓe mawɓe. Heen gooto pop eti jokkondirde e makko, heen gooto fof itti ko joginoo e mbokkoos muɗum fodde feccere itti hokki mo. Wadde firti ko mono alɗira seeɗa seeɗa. Holko alɗini mo? Alɗini mo ko oɗo miskin walla oɗo haaside, jiɗɗo bonnande mo ko woni dow muɗum ko. Ayi, nden ɓeen njehi, heen gooto fof hokki mo, ngalu ari, kadi heen gooto fof ko joginoo, gila e joginooɗo mbeewa, haa e joginooɗo nagge, haa e joginooɗo gertogal, fof ndokki mo, heddii mo ɗoon, wonti noon innde makko heddiima e wuro he. Ko jiyaaɗo Allah moƴƴo, ko kaaraysira, kala koɗo hankadi garoowo e nokku he, watti hankadi koɗo makko ɗo jippoto. Wonti laamu leydi ndi tini ɗum, kañum e hoore mum waɗi ɗoon jipporde muɗum. Wonti kala nde ara e diiwaan he, jippoto mo, o wonti galo, galleeji maha, daabeeje cooda, nguura, newi, weeɓi, wadde firti ko holko hokki mo ɗum, hokki mo ɗum ɗo ko o to haaside. Holko Allah waɗiri ɗum? Allah waɗiri ɗum ko jiinooɗo gertogel, o hawti gertogel ngel muusi mo, Allah waɗani mo ɗon mbeewa. Mbeewa ba muusi mo, Allah waɗani mo ɗon nagge. Nagge muusi, Allah waɗi ngalu. Wadde firti ko mo kaasittoɗaa o. Ellee ko aɗana haasidoo mo, kono Allah fiitorto ma. To bannge ko kaasittoɗaa ko, ko waɗande mo ko ɓurɗaa añde ko. Wadde aan aɗa aña ɗum ɗo, Allah na waɗa ko ɓurɗaa añde ko. Firti ko nii woni no haaside wuurdata. Aɗa añana mo njiɗɗaa o, aɗa añana mo njiyataa o. Jooni noon ko ngañantaa mo ko, e ko njiyataa ɗoon ko, Allah na waɗa ko ɓuri ɗum. Wadde firti ko tawde ko ɗum feɗɗinta ɓernde ma, maayata ko e feɗɗeende ɓernde. Haaside ko nii tan maayrata, Ceerno Cissé.